Banndiraaɓe fulɓe, mi salmini on, mi salmini on calminaali tedduɗi tigi rigi. Calminaali ɗi ngannduɗaa ɗi ummii ko to ɓuri woɗɗude e ɓernde. Mi salmini kala ɓii pullo to waawi heedde e duunde Baaba Adama he. Kala biyo mbiimi, wiimi e wiimaami. Banndiraaɓe fulɓe, njiɗnoomi yewtidde e mon ɗo henna ko toɓɓere nde ngannduɗaa ko toɓɓere nde njaggumi ko waɗande nafoore pulaagu. Ko toɓɓere nde ngannduɗaa ko waɗande nafoore fulɓe. Nden ɗon toɓɓere nde faati tigi rigi koye jaɓɓal ngal fulɓe poti yaɓɓude hannde e oɗo jamaanu mo ngonɗen. Won noon wonde pullo no woodi, kono kadi fulɗude no woodi. Won noon neɗɗo omo no pullo, tawa fulɗi koye ƴiiƴam, tawi ko baaba makko ko pullo walla neene makko ko pullo, o ara o rona ngun ɗon pulaagu o yaada heen. Kono o waawi ronde e ƴiiƴam, o waasa ronde e ngonka. Donc on ɗon pullo to yiyannam, pullo ko jikku. Gaa gaa ɗam ɗon ƴiiƴam kaaleteeɗo ɗam. Neɗɗo so tawi woni pullo, o haalata pulaar, o woni pullo o watta geɗe fulɓe, o woni pullo alaa ko anndi e aadaaji fulɓe, alaa ko anndi e puni fulɓe, o woni pullo to bannge ƴiiƴam o saytorta pulaagu. Banndiraaɓe, to am ɗo on wona pullo. Banndiraaɓe, pulaagu ko dokke. Min hannde so mi wiyaama yo mi sifu pulaagu, walla yo mi firtu hannde hoko pulaagu firti. Banndiraaɓe, koye konngol gootol tonngan pulaagu. Pulaagu ko ndimaagu. Ndimaagu noon, mbeɗa sikki so ari alaa ko heddi. Neɗɗo so wiyaama ko dimo, o wiyaama ko moƴƴo. Neɗɗo so wiyaama ko dimo, o wiyaama ko goongiyanke. Neɗɗo so wiyaama ko dimo, o wiyaama o firtata aadi. Neɗɗo so wiyaama ko dimo, o wiyaama ko kaaraysir. Banndiraaɓe, pulaagu, pulaagu ko mbaadi. Fulɓe ko yimɓe yooɗɓe, ɗum ko huunde seettinde no feewi, no feewi, no feewi, no feewi e nder leƴƴi men fof. Ko geɗe tigi rigi ganndaaɗe. Ɗum noon, banndiraaɓe, ɗee ɗoo dokke ɗe keɓɗen, tinne ngaren ndeenen ɗe. Ndeenirten ɗe ko nehen sukaaɓe men e ganni men, nehen sukaaɓe men e aadaaji men, nehen sukaaɓe men e pine men. Firtaani noon, eɗen neha ɗum pine meɗen, eɗen ndiwta pine janane, walla eɗen ndiwta gannde janane. Alaa, jamaanu hannde o tacci ngal ɗon daawal, jamaanu hannde o ɓenni ngal ɗon daawal. Aduna hannde o ko mixage culturel woni e makko. Aduna hannde o ko coomondiral leƴƴi, aduna hannde o ko coomondiral pine, aduna hannde o ko gostondiral gannde. Fulɓe won ko nganndi, fulɓe won ko nganndira. Banndiraaɓe, ko ngannduɗen ko ndeenen haa tiiɗa. Banndiraaɓe, ko nganndirɗen ko, ko moƴƴi ko ndeenen haa tiiɗa. Kono banndiraaɓe, njiggoyɗen ko moƴƴi e leƴƴi goɗɗi ko, ngarten mbatten leñol meɗen. So wonaa ko walli, alaa ko bonnata. Won noon, wiide ko min fulɓe, wiide ko jikkuuji moƴƴi min njogii, tan yonta. Won noon, ko moƴƴi to woni fof, sa ndaari to sawndooji ɗo, wasa njiya ɗon ko feewaani, njiya sa njiya ɗon ko ooñi. Won ko ooñi leƴƴi meɗen, won ko ooñi leñol meɗen he, haa seettini geɗe nan toon, haa wayi leydi ɗi ngannduɗaa ɗee ɗoo ko geɗe jooɗtoriiɗe. Ene waawi taw ken faggoyiiɓe, kono ɗum fof e waade noon kam geɗe vraiment jooɗtoriiɗe, geɗe kadi kuutortooɗe, kuutorteeɗe e leñol meɗen. Ɗum ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko geɗe diwteeɗe. Eɗen mbaawi rokkude heen yeru ni, ngam teeŋtinde ko kaalten ko. Sa ƴeewi hannde ko mbiyata ko mariage précoce, dewle tan vraiment, cukalon meɗon ndewon kon tan, nde se gila vraiment ko potton keccon, duuɓi 7, duuɓi 8, duuɓi 9, ɗum noon ko geɗe ɗe njiyanmi hooram ngonmi e haalde ɗo, wonaa geɗe ɗe nanmi. Ɗum ɗo jooni, ene waawi taw ni eɗen njogii yimɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ene mbaɗa ɗum défendre, ene mbiya ɗum ko geɗe ɗe ngannduɗaa, geɗe ɗe mbonaani, geɗe islam walla ko abbi ɗum. Eyi, min to yiyannam ɗo ɗum ko geɗe ɗe ngannduɗaa, geɗe ɗe peewaani, won noon haɗata sukaaɓe ko janngude, haɗata kon ɗon cukalon ndesa kon vraiment ko anndude aduna, haɗata ɗumen ko wuurde nguurndam ɗam, ɗam poti wuurde ɗam, addana ɗumen ko rafiiji, geɗe goɗɗe nan toon haa heewi, hay sinno tawi ma woɗɓe njaadaani heen. Eywa, haɗani ko yiyannam tan kam ngonmi e haalde ɗo, jaafoɗon. E ko wiide tan, tout n'est pas rose, manam, fof wona jam, fof wona peewal. Donc, ko himmi ko, ko tinnaade tigi rigi, tinnaade tigi rigi, tigi rigi ne kay. Tinno e reende ɗum ɗon ɗum ngannduɗaa. Ɗum ɗon ɗum ngannduɗaa ko pine meɗen, ɗum ɗon ɗum ngannduɗaa ko geɗe ɗe poɗɗen faarnoraade, taw ko geɗe moƴƴe, geɗe ɗe ngannduɗaa, ko e jaale leñol he jeyaa, taw ko geɗe ɗe ngannduɗaa ɗee ɗo, so tawii ɗe ngoodaani ni, ne waawi wiyeede leñol ngol, ngol woodaani. Ɗemngal ngal ɗo, il faut ngal jannge. Il faut ngal jannge, il faut ngal reene tigi rigi ne kay. Won annduɓe ne mbiya wonde ɗemngal so tawii ngal janngaaka, ngal wittaaka, ngal haalaaka, ngal maayat, maanaam ngal majjat. Eywa, ɗum noon fulɓe oɗon poti tinnaade tigi rigi, surtout onon fulɓe wonooɓe caggal leydi ɓe, wonooɓe caggal leydi, walla wonooɓe e gure teeruuji, gure mawɓe, ɓe poti tintaade tigi rigi, tigi rigi. E nehon sukaaɓe ɓe e ganni men, nehon ɗumen aadaaji men, surtout nehon ɗum e valeur aji meɗen, nehon ɗumen aussi e ɗemɗe meɗen. Tigi rigi ɓe mbaawa ko famɗi famɗi ko vraiment mbaawa ɗemngal ngal. So wonaa ɗum tan de, nganndon ɗemngal ngal, ngal majjowal. Ɗum noon ko hare nde ngannduɗaa ko hare nde poɗɗen haɓeede e nder galleeji meɗen, ko hare nde poɗɗen haɓeede e nder nokkuuji meɗen, ko hare nde poɗɗen naworde kala to mbaawɗen yahde e jookli baaba, e jookli e duunde baaba Adama he, njaafoɗon. Ɗum noon ko mbasiytoomi tan ko yo en tinno tigi rigi, enen fof yo en tinno kadi tinnondiren no feewi. Ɗum ɗo ko hare nde ngannduɗaa poɗɗen haɓeede ñande fof, ko hare nde poɗɗen haɓde e koye meɗen haa paren, hare nde poɗɗen haɓeede e nder galleeji meɗen, e nder gure men, e nder leyɗeele meɗen. Eeyi, won noon, Pulaar tigi rigi nana majja e nder ɗemɗe janane, Pulaar tigi rigi, ganni mum e aadaaji mum nana majja e nder aadaaji janane. Ewa tan vraiment yimɓe ne ndaara, ne yaha, ne reɓa, ne reɓa, ne reɓa. Allah anndi hol fof to ɗum jogori haaɗoyde. Ɗum noon banndiraaɓe ene poti tinnaade, tinnondiren kadi no feewi.